bandiraɓe hettiyankoɓe ayawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique bandiraɓe hettiyankoɓe weltare tv e dendagal pelle meɗen pelle goɗɗe gonɗe whatsapp kala siki ala caggal calminali ko jetto e ñagade duwaw e ndeɗo hitande hesere hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho nadde ha fayi balɗe tati eɗen goni e dewa hoore bir woni tati lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho yewtere moɗon tufde gandal adide e nde hitande hesere nde ñagontoɗen Allah dendagal bandiraɓe wonɓe jokli windere kala jaam duumiɗo cellal duumigal udditare e kisal kame yajede e dendagal ɓamtare e mbadi kuɓal en jafnimo bandiraɓe hettiyankoɓe ñiɓɓe tabiɓe noddoɓe en namdotoɓe en so tawi eɗen celli jamma e ñalawma subaka e kikiɗe sababu o ko en jooɗima fodde jonte ɗiɗi en keɓani arde e tufde gandal sikki ala ko jaam jagguno en kono kadi ko jaam joguine en eɗen mbawi wide mataw ko golle pawdirno en garti e katande jomiraɗo gam humnude aadi nde tawno fulɓe mbi salade aadi ɓuuri firtude aadi e sawto e oɗo ñalawma hande waylaki ko musidɗo mon Amadou Moussa Anne gaaci ɗi eɗen gono nande Gaye Mama Abou Gaye kono e subaka hande o ko makka haadi makko lollirɗo kolosal kam falendi gaaci ɗi e oɗo subaka hande musibbam tedduɓe caggal o julmo wuuri mo mbaɗɗen eɗen gandi wonko kewno ko heewi e nde hitande mayde hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas hitande yerodirtede e hitande sara hitande yerodirtede e hitande nanggal nangue hitande yerodirtede et les événements 68 mai 1968 hitande yerodirtede e hitande 1989 walla 1993 walla 1994 jiɗɗen jopade ko so tawi ɗe kitale guinnama moni kala ina andi holko kewno eɗen ɗon kitale gila e hitande nanggal nangue ha yetti hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas woni 2020 ɗe kitale ɗe limtuɗen so tawi innama moni kala ina andi haysono tawi jibinono ko nden wonko kewno e ɗen kitale ko mantini wadde nde hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas kamne natti on ɗon tarih so innama wiyete ko boros coronavirus no won hen mbirata covid-19 ko nden hitande jiɗɗen artude to banggue joljole muɗum sikki ala ma ɓuuri hen hewde e oɗo boros coronavirus saabu aduna o kala huftidini oɗo rafi bonɗo o rafi kamniɗo jewnuɗo beddaji uddi galleji uddi duuɗi ko wiyete école aji uddi jumaji e jamaji haɗi dente kono kadi bonni kala ko yowite calendrier républicain ko nden hitande tufde gandal suɓni on artude hen e oɗo saaha hande haysono tawi ko e jubbande saabu eɗen gandi ko kewi e nden hitande ko hunde nde ganduɗa ina heewi haaldotako wadde mbaɗaten ko morlal jiire gam etade ruttinde bandiraɓe ɓe holko kewnon e nden hitande kono kadi ñagade woto hono mayre wattu ha tengti to banggue o rafi boros coronavirus ƴeɗɗuɗo faggudu bonni kala alhaali ha garta en kaali mbiyen ko ñaw mo ganduɗa taaƴi en ɗam ɗo neɗɗo o hokkata bandum junggo ɗo neɗɗo o ɓatota ko hono mum moni kala ene doga bandum sababude hulde woto hebde o rafi biteɗo coronavirus o rafi coronavirus peejo hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi e mayirɗe muɗum woni 2019 nokku ene wiye Wuhan tawete ko nder leydi wiyetedi Chine nokku mo ganduɗa ɓeytima tigui sudde on rafi sababude hoolade safroɓe e cafrirɗe mabɓe kono sikki ala ndeka o rafi jogui koɗo jibina kono ala ɗo ma yewɗo saaha mbo kalaten nde o fulñiti o sari e windere nde e daroɗe nde hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas 2020 on rafi sarima no mbiɗen ni ummorade toon to Wuhan yetti Milan yetti memo e Philadelphie yaɓani Paris lamorgo leydi France Madrid hettani hen caggal kono kadi on rafi layi ha nati dunde Afrique Antananarivo
ha ton to Ethiopie Addis Abeba Dakar Nouakchott Bamako Guinée Conakry Banjul ala e ɗe gure mawɗe ɗe jeewani gure tokose haala mumen haalaka sowona gulali siren e ko ganduɗa woni cikali ambulance woni kay ko yirloto e beddaji kala jeewi nanditi e genali beddaji kala jeewi nanditi e genali no mbiɗen kono kadi guri ɗe ganduɗa natti wade no wano belemma ustimo moni kala hakkille muɗum nana heddi e on boros coronavirus rafi mo ganduɗa huftudini windere nde kala e mbadi kuɓal ko leelani nde hitande ujunaji ɗiɗi nogas heɓata lebbi nayyi tawi ko ɓatti milliard uji nayyi neɗɗo bani adama datani ko wiyete confinement ɗum ɗon so tawi yerodirama to banggue ɓeeto aɗa wawi wiide feccere e tagore bani adama woni yimɓe kañumen goni ko natani confinement ko wiyete dambourdu wadden paami aɗano yeewi tade kay woni ko milliard uji jeeɗiɗi koɗi e mum tawi jeeyi on sababu ko oɗo rafi biteɗo covid-19 rafi nanguiraɗo ɓurɗo wonde démocratie e nder jokli windere nde tade kay woni o accani galo o accani basɗo ni suka kono kadi ni mawɗo on rafi piɗowo rewɓe kam e worɓe ha ko ɗum jeeyi sababu addi jiiɓoru konnguɗi hakkude Washington e dowla Pékin ɗon ɗo Donald Trump joppi leydi Chine fewnude on virus werli ɗum e nder jokli windere nde ɗin konnguɗi ɗen mbawi wiide walla nden haare konnguɗi ene wayno juutani saabu moni kala waccama hoore mum leyɗele dolnuɗe ɗe faggudu mumen ɗaminano ko tolni e milliard uji limtinɗe haalis dollar walla ni euro ɗen leyɗele futtiniɓe guite ha guite jalti boowal sababude oɗo rafide ari nawde pittali kono kadi ari ha joni siɓade faggudu leyɗele mumen ko ɗon moni kala deƴƴi e ɗin konnguɗi tumamuya hakkude Washington e Pékin no mbiruɗen on boros mo ganduɗa mimi dendagal hooreɓe leyɗele mbiyen ko ɓuuri hen ko hewde kame jagorɗi ha e sarɗiyankoɓe subaɓe tedduɓe alduɓe kame wasɓe kala piɗama e on boros covid-19 ina hen adiɓe fiɗede oɗo biteɗo Jair Bolsonaro kañum woni hoorejo leydi Brésil gadinoɗo wiide o rafi ko ɗum mabɓo tan gadinoɗo tigui wadde négligé on ɗon rafi kollirɗo wonde haɗata hokkude bandumen juuɗe haɗata e memodirde e supporter uji mumen caliɗo ko wiyete confinement caliɗo ko wiyete état d'urgence on rafi ene wayno wimo teep o watti wadde masque kono kadi on natti hokkude juuɗe wadde mbiyen ko salino jabti on rafi yabani Donald Trump binoɗo kamne watta masque calinoɗo ko wiyete confinement yoga e état ji toon to dowlaji dentuɗi nde on rafi mimi ɗum adani ɗum caɗele no fewi haɗo kalten ɗo on rafi ene jeeya ko ɓuuri ittudemo e nde jappere issumgoji mabɓe tati lewru novembre on rafi memi omo ganduɗa ko biteɗo Emmanuel Macron on rafi memi Boris Johnson jeenoɗo e yawɓe on rafi toon to dowlaji Angleterre ɓeɗo kala e ɓe hooreɓe leyɗele mantiniɓe keeɓi nandi wiyede yo Allah addu jaam caggal nde o virus naati e ɓalli mumen wadden paami rafi covid-19 memi e nder Asie memi Europe Amérique Océanie dunde Afrique heeɗani hen caggal nden dunde Afrique ɗo ganduɗa OMS jopinomo e darorde walla mbine natirde on ɗo rafi kollirɗo wonde so tawi o rafi naatiɗo e dunde Afrique koko tolni e million ngaji bani adama loroto hen to banggue pitali ene wayno ngol ɗon kulol ndeɗo fedde witende OMS tambide hono calal ɓalli windere nde laataki ene wayno ɗum taarima memi Amérique memi Asie memi Europe kono kadi ha toon to Océanie hay sinno woni Afrique lorima to banggue o rafi sababude faggudu kono kadi woodi pitali keddiɗi hen hani e kalko yewte banggue gueɗe goɗɗe ko wiyete battane musɗe battine dow ɓesguji ɗi sababude couvre-feu état d'urgence hay ko nandi hen e nde ɗo hitande ujunnaje ɗe nogas e goho leyɗele ɗe kala natini ko wiyete relance économique woni ɓamtude faggude mum sababude ɗeɗɗede e hitande mayde nde musidɓe tedduɓe hitande ujunnaje ɗe nogas foof e wonde hitande herƴude sababude oɗo crise sanitaire woni caɗele to banggue cellal ɓalli windere nde haɗani won e gueɗe mantiniɗe goɗɗe taweteɗe nde ɗo hitande tade woni gonɗen koye haalde
baɗe kam e gueɗe mantiniɗe hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɓuuri hen teskede gonga de ko oɗo rafi coronavirus kono leyɗele kewɗe ene wayno natani goɗɗum ko wiyete sumgoji ko tolni e leyɗele limtinɗi ɗo e dunde Afrique ɗo gadortoɗen yuɓɓinama e muɗum ko wiyete ha joni sumgoji ardotoɓe guuri hani e sumgoji hooreɓe leyɗele woni ardotoɓe leyɗele ene wayno uddete tigui hono ko fate banggue ɗin ɗon sumgoji e nde hitande mayde ujunnaje ɗiɗi e nogas ko toon to leydi Togo ɗo eɗen ñande nogas ɗiɗi lewru février e nden hitande ko nden tigui omo ganduɗa ko for ñaasi mbiyadema ene wayno gimbi gam tigui natande ko yewti ko e sumgo ko wiyete 4e mandat o subta ko alda e bettere ko wiyete dès le premier tour manam guila dawal gadonal o heeɓi e nder temedere kala capanɗe jeeɗiɗi pour ngu ganduɗa lundiɓe makko kolliti jaadani hen saabu koko wujja no wano waɗi kala for ñaasi mbiyadima ne wayno arditima e leydi ndin ɗon e dawal walla mbiyen tigui eko wiyete 4e mandat woni mandat nayaɓijo kono kadi wona toon to leydi Togo tan yuɓɓini ko yewte ɗin sumgoji hono no for ñasimbe yadima horejo dowla Togo Alpha Condé horejo dowla Guinée kamne yuɓɓini ko wiyete référendum sumgoji membitel ɗum hawri koye darode lewru janvier tan ujunnaje ɗiɗi e nogas woni 2020 mayde ndu e on tumo ɗin ɗon sumgoji membitel o heeɓi hen polgu ha ko ɗum jeeyi sababu kanko Alpha Condé o heeɓi ko yewti ko ha joni e waylude yoga e kuule ɗen kuule dokkimo fartange wawde jeeyede e ƴamoɓe leefol laamu ñande 17 lewru octobre e nden hitande 2020 ene wayno ɗum ɗon addino pooɗe e duuri hakkude makko e lundiɓe makko ko seppoji ko tolni e lebbi limtinɗi hay sinno tawi ɓesgu leydi ndi ganduɗa ndi kay ko dowla Guinée wona hen koko piya ɓe hen koko ndumba ɓe hen koko mbara ɗum foof haɗani professeur Alpha Condé ene wayno yuɓɓinde walla mbiyen tawtorede sumgoji 18 août ɗin sumgoji ɗi ganduɗa o yuɓɓini jencude muɗum hokkimo tigo porgu kanko Alpha Oumar Konaré e yeeso mo ganduɗa kanko Alpha Condé jafoɗon e yeeso principal opposant makko kono biteɗo Cellou Dalein Diallo caliɗo ɗin sumgoji ha ɗo kalaten biɗo wonde ɗin sumgoji ko kañum tigui fooli no wano wade kala Alpha Condé ene wayno wooti walla mbiyen tigui wondi e deftere kamil holitima laamu leydi Guinée caggal nde ɓesguji leydi Guinée ha joni dokki ɗum polgu toon to leydi Guinée hono toon to leydi Guinée ko noon kadi leydi Gana leydi ndi ganduɗa ndi ko nanguirandi ɓurdi wonde démocratie ɗo e dunde Afrique kamne kadi juɓɓini sumgu mumen biteɗo Nana Akufo-Addo kam tigui woni hoorejo ndin leydi joƴƴitinama e mandat muɗum ɗimmo woni deuxiéme mandat hay sinno woni lundiɗo makko gana o hon John Dramani Mahama yadani tigui e yuɓɓongol sumgo to leydi Côte d'Ivoire ɓen ko hoddiɓe dowla Gana leydi ndi kuuɗi bindi e sifa gonka dawrugol mumen e nde hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗo adino ɗo kala o weltanama mo ganduɗa ko Alassane Dramane Ouattara aduno kala holliti fo ɓande ɗum kelli caggal nde o hollitno ene wayno o tawtortaki e sumgoji mabɓe o haalno ɗin konnguɗi koye aya o habrirde leydi mabɓe woni ko wiyete RTI radio télévision ivoirien o wino wonde ko caggal nde o waɗi mandaji ɗiɗi o yonni kono kadi o haari laamu kono mo suɓo oɗo hoorejo jagorɗe makko biteɗo Amadou Gon Coulibaly beele o gemba ɗum lomtomo tigui e nder ko ganduɗa ko woni jappere leydi Côte d'Ivoire e sumgoji paaɗi ɗin konngudi makko ko lebbi seeɗa pawti hen kanko mo ganduɗa mo suɓino biteɗo Amadou Gon Coulibaly hawri e ladial toon to leydi Côte d'Ivoire wonno ko ñande 7 lewru juillet caggal nden sunare memde leydi makko Côte d'Ivoire ene wayno ko namde koɗi e hakkillaji ɓesgu leydi ndin ɗon moni kala ene namdo holi janggo hol mbo ganduɗa ko Alassane Ouattara jogori suɓade e lomto mum kono kanɗon kumpa juutani saabu kanko ado noɓe noddirtamo Alpha walla mbiyen tigui Alassane Dramane Ouattara o holliti wonde o felliti ƴamtude leefol laamu caggal nde o mo suɓino hawri e ladial ko kanko tigui arata o ngembo ɗin konngudi goni bettere jibini fitinaji seppoje nder leydi Côte d'Ivoire wargoji e cogɗe hay ko nandi hen
no wano wade kala omo ganduɗa ko Alassane Dramane Ouattara yuɓɓini sumgoji ñande capantati e goho lewru octobre e nden hitande ɗin sumgoji o subta e guila e dawal gardal o arti tigui mbiyen eko yewti e dow gardugol ndin leydi koye on tuma caggal nde wondi e on mandat tataɓo kanko Alassane Dramane Ouattara e mayirɗi tan ujunaji ɗiɗi e nogas o yeeri ko wiyete dialogue politique woni kaldigal to banggue dawrugol leydi makko lundiɓe hewɓe ñigannoɓe mo gari tawtimo yogue hen ni cuɓama jagorɗi batti gollodade e makko to banggue ha joni on ɗon fannu ɗon ɗo Burkina Faso woɗan leydi Côte d'Ivoire ene wayno ɓen kadi keeɗani caggal e ɗin sumgoji afrikiyankoji ɗin sumgoji ɗi ganduɗa juɓɓinama toon tawi biteɗo Roch Marc Christian Kaboré hoje leydi mabɓe subtama tigui e ngal ɗon mbiyene dawal muɗum ɗimmal woni deuxiéme mandat ko wona ɗum sumgoji ɗi ganduɗa keeɓi jubbinede ɗo e dunde Afrique sumgoji jogorɗi windede to banggue tarikh windere nde ha tengti ɗo e dunde Afrique ko sumgoji toon to leydi Niger ɗon ɗo Mouhamadou Issoufou baɗɗo mandaji muɗum ɗiɗi haali guila holliti wonde yuɓɓinta ko wiyete troisiéme mandat gembi biteɗo Mohamed Bazoum mo ganduɗa kay kamni ko neɗɗo tigui gonnoɗo walla mbiyen neɗɗo tigui ɓadiɗomo on ɗon ne wayno yaadi e landaji limtinɗi e ɗin sumgoji mabɓe nogas jeeɗiɗi lewru décembre maydu ndu ɗin sumgoji ɗi résultat ji muɗum jaltina hanki kanko Mohamed Bazoum maw yaatigi ko wiyete deuxiéme tour tawi ha joni ko e ballal on mo ganduɗa ko Mouhamadou Issoufou ɗin sumgoji leydi Niger ina wayno ma nattu e tarikh no mbiɗen ni saabu meeɗano yiyede ɗo leydi ndi ganduɗa ndi ko Niger ɗo président ummi e lefol laamu hokki président bandum to banggue ha joni cuɓaɗo démocratiquement élu so tawi ɗum woodi ma won lawol gadunol toon to leydi Niger sumgoji Gulɗi Diaw e mayirɗe nde hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗin ɗon sumgoji ko toon to république Centrafrique woni leydi Centrafrique ɗo ganduɗa sumgoji ɗi juɓɓinama kono de koye mbaɗi fitina saabu kay won pelle joguitiɗi ina jogui ha joni kaɓirɗe musɗe kaɓirɗe gandaɗe ko bonɗi ina naati e guure ina mbiya ha joni gotata kono kadi koccata carte mumen électoral sababude ene wayno sumgoji ɗi gona sumgoji démocratie manam gona sumgoji potal tawi rewɗa ɗon ko oɗo biteɗo hono François Bouzizi gonnoɗo mennoɗo wonde hoorejo leydi mabɓe hitan ujunnaji ɗiɗi e tati hay tan ujunnaji ɗiɗi e sappo e tati woni duuɓi sappo ko ardi ndin leydi caggal nde o folla coup d'état e on tuma o arti gam ƴamtude lefol laamu kono conseil constitutionnel holliti wonde o jeetaki ɗin sumgoji ko nden o gembi walla mbiyen o eri ɗeɗo pelle ha tengti nde fedde witende hono anti blaka en nde koccata kaɓirɗe ina calo hono juɓɓude ɗin ɗon sumgoji kono no wande wade kala ɗin sumgoji juɓɓinama hay sinno woni nokkuji kewɗi e nder jokri Centrafrique woodi ɗo caɗele teska kono haɗata ɗin sumgoji juɓɓinama oɗo saaha ina faada ko wiyete résultat provisoire woni jencuɗi to banggue sabbundu ko wona ɗum toon to leydi Burundi général Ndaye Simé kañumne heeɓi arde e gardigo leydi ndi caggal nde Pierre Nkurunziza gonnoɗo hoore leydi mabɓe hitan ujunnaji ɗiɗi e joyyi 2005 ha 2020 juɓɓindo mandaji muɗum tati gembi on général Ndaye Simé garɗo e gardigu lewru woturu walla ko ngakki ɗum caggal nde ɗin sumgoji juɓɓina kanko Pierre Nkurunziza o heɓani ittude ngol lefol o liggo ɗum e dande on mo ganduɗa ko général Ndaye Simé sababu o ko hawrudemo e ladial tawi yooɓi fitanu makko ko o mboros coronavirus caɗele musɗe teskama e dunde Afrique ene hen jeeya caɗele toon to leydi witendi Éthiopie hakkude ngun laamu ha tengti konno muɗum e wondude ɗe pelle ceeridiɗi tawatede toon to diwan mbo Tigré caɗele Gulɗe Diaw ha jibini fitinaji wargoji kono kadi e dogde ko tolni million ngaji bani adama gam ɗuhade e ɗe kuure condi bomboje hay ko nandi hen bayñiɗe toon to Éthiopie ha tengti lamorgo muɗum Addis Abeba caɗele goɗɗe ɗe ganduɗa ko mantiniɗe ɗen caɗele teska tigui ko toon to leydi Mali eɗen gandi no yaruno oɗo mouvement biteɗo M5
mouvement dariɗo lang wi tan ko ma Ibrahim Boubacar Keita ummo e jappere nde taade woni ɓe koliti laamu muɗum ene wayno yarani noon. On mouvement e gardugol hono imam Mahamoud Dicko ƴettuɗo pelliti muɗum tellade e boli lamorgo Bamako ngam wiide min natti yonede laamu ma, min natti ha joni wawde, min natti ha joni yidde garduɗa leydi Mali. ene wayno gonɗon miijo e nden yidde mouvement M5 tawti ɗum ɓe ganduɗa ko kono leydi Mali ɓen ɓami pellital polli Ibrahim Boubacar Keita ɗo eɗen e sappo e jeetati lewru o hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas caggal nde ɓen koninkoɓe ina wayno pollimo. E on tuma jiiɓoro waɗi hakkude leydi Mali ha tengte ɓen koninkoɓe e ndi leydi witendi CEDEAO ɗo yano artuno kala ina wayno Ibrahim Boubacar Keita ittama e nden jappere hono biteɗo bandaw fowama ɗon taw koto banggue transition. mo haali haala hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas bandiraɓe musidɓe tedduɓe alay saago kaala sumgoji ɗi ganduɗa ɗi ko sumgoji ɓurɗi mantinade e nder windere nde ɗin goni sumgoji dowlaji dentuɗi ɗo Donald Trump gembi ha tiiɗi gam etade ƴamtude lefol laamu lawol ɗimmol caggal congrès caggal campagne électoral juɗɗo e nder lebbi 5 jeegom ha jeeɗiɗi ɓe juɓɓeni sumgoji ñande 3 lewru novembre hakkude makko e candidat démocrate no woni Joe Biden. Sumgoji kawniɗi natuɗi e tarih leydi witendi dowlaji dentuɗi leydi Oncle Sam ɗo kanko Donald Trump o foola tigui tawi folima ko candidat démocrate no hono Joe Biden. ɗin sumgoji natuɗi e histoire tade kay woni kanko Donald Trump o holliti wonde ko jaɓani ɗin sumgoji hay sinno tawi ɓe noddirteɓe les grands électeurs keeɓi wotande ko Joe Biden congrès ji e galleji mawɗi kala gonɗini ngun polgu kono kanko Donald Trump o wi ko 3,9 saabu kanko jaɓani ngun polgu ne wayno ko gujjaɗo ko hunde ganduɗa ina ɗeɓi wencitade saabu gaya Afrique kewɗen no yiide ko hono opposant daro wi koko wujja kono yiide hooreji leydi gonɗo e pouvoir wiide sumgoji koko gujja ndaw kawisaji kono kadi ndaw kawisaji no wano wade kala Joe Biden fooli ɗin ɗon sumgoji e gardigol lefol laamu dowlaji dentuɗi mo jogori fuɗɗade golle ñande nogas ndu lewru janvier e nde hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho kono kadi bandiraɓe musidɓe tedduɓe caɗele goɗɗe ina ganduɗa ina tawe e nde hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas tigui ene wayno ko fitinaji mawɗi teskadi toon to dowlaji dentuɗi ñande nogas e 5 lewru mai to nokku ene wiye Minneapolis ɗo ɓalejo afro américain wara tawi warima ko police boɗejo biteɗo Derek Chauvin gollowo e oɗo police mbo Minnesota ɗo tuggi hofuru makko e dow dande on ɗon ɓalejo ko tolni hojomaji 9 ha on ɗon ɓalejo wasi fitandu muɗum ene wayno gonɗon wargo jibini seppoji mawɗi caggal nde jibina nde fedde witende Black Lives Matter nden fedde hupdinde windere nde kala fedde nde ganduɗa ko darinde ni wiya yoni leñamagu yoni wargoji musɗi ummorade e dadiɓe leydi Amérique tawi ko woɗeɓe fewde ɓen ɓaleɓe nden fedde ha joni ene wuuri kono battane mayre ɓuuri tawede ko toon to dowla Angleterre ha tengti e dinguere cofte balli woni ko wiyete stade de football ɗo ɓe goni haɗo kalaten so tawi martini fuɗɗo ɓe tuggat hofuru woturu yoga hen cuuta tamagoɓe cuuta dow hollirde wonde on signe koyo gas ha laaɓa ceer ko yewti koye wargoji kono kadi e fitinaji pawateɗi e dow ɓen ɓaleɓe mo wi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas miijo ha joni sumgoji sarɗiyankoji toon to dowla Israël ɗo ganduɗa kanko Benjamin Netanyahu e heɓani polgu no yiɗiri ni gam o tafa ko wiyete ko gouvernement alay saago o ɗaɓɓitomo ganduɗa kay ko nawli koye on banggue to banggue politique haaɓe mbawa tafde gouvernement koko digal musgal tawate hakkude mabɓe e oɗo saaha mayirɗi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ina wayno no hitande nde darorino ko noon kadi fuɗɗori
ngam nde fuɗɗori ko alhaali rafi coronavirus kono kadi ko noon nde maayi caggal nde ko wiyete deuxiéme vague yilliti aduna o hawri kadi ha joni ko moni kala e ɓeɗo leyɗele dolnuɗi ina pewni ko wiyete vaccin won hen ko Moderna won hen ko Pfizer BioNTech won hen ina heewi limotako ɗe goni temedere fawne to banggue vaccin tawi foof tijja hen no wayno ko yiwde ɓen ɗon yimɓe ɓe ganduɗa ene tawe nder jokliwindere nde no mbinɗen nani hono milliard uji jeenayyi milliard uji jeeɗiɗi jaafoɗon ngam on ɗon rafi yalta e ɓalli ɓen ɗon fiɗaɓe kono kadi wasannade e ɓalli ɓen ɗon ɓe keɓani taw ɗum waɗi hitande mayiri ha joni koko yiwti ko eta banggue vaccin leyɗele kewɗe puɗɗima vaccinde ɓesguji mumen ina hen Angleterre ina hen dowlaji ha joni ko wiyete union européenne Amérique Russie e leyɗele ɗe ganduɗa ɗe ina joni kañumen kala mana tan vaccin e daroɗo nde hitan ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho mayirɗi hitan ujunnaje ɗiɗi e nogas ina teska hen jaltugol ha laaɓi ceer union européenne ndi leydi wiyetedi Grande Bretagne ko wiyete Brexit woni wotama kono kadi jaɓama dolama reine Elizabeth II sifi nanodiral leydi makko yalti ha laaɓi ceer e ko yewti ha joni e ko wiyete union européenne ɓe mbaɗi ko wiyete Brexit musidɓe tedduɓe bandiraɓe hettiyankoɓe ayawo weltare ɓeɓe fulɓe andu dinema e weltare TV kamɓe fedde heblo sukaɓe Afrique koɗo mbaynortoɗen e oɗo ñalawma hande alet ina woni 2 lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas hitande nde ñagontoɗen hitande jaam hitande ɓurale ɓamtare hitande teddugal hitande moƴƴere ɓamtare wonande leñol fulɓe wonande leyɗele men Afrique wonande dunde Afrique wonande ha joni e nder jokliwindere nde kala e kuuɓal aadi men so Allahu lamɗo jaaɓi ma won alet paaɗo e gueɗe goɗɗe e sifaji goɗɗi e sawto ko musidɗo mon Amadou Moussa an yo Allah hokku en ha joni mbiyen ñallude e dow jaam on jarama